Pulaar ko ɗemngal manngal kala ko waawi sikkeede ne ene foti windeede e farayse e wittooji kesi ene foti waawde windeede e Pulaar ɗum ne kadi ko ɗemngal am dokkiri ɗum ɗon. Pulaar ne haande ɗum ɗon kono windande ma sakkitiinde ko ñum wi ko Pulaar haandaani e ko wayi ni holɗum ko Pulaar haandaani ko jiiɗa holko teskiɗa eeyi Pulaar oɗon nganndi ko ɗemngal meeɗen ko ɗemngal manngal ɗo e Sénégal no Pulaar nanngiraani no waɗiraani ene yooɗaani sabu ɗum so tawii Pulaar kañum e radio Sénégal walla télévision Sénégal aɗa anndi émission ngaji ɗum kam wonaa aan kaalantomi hannde ene wiyee ko émission gooto Pulaar jogii e télévision Sénégal te ene wiyee haalooɓe Pulaar ɓe boni ɓe timmii noogas temedere fof ɓe timmii noogas e jeegomo pawɗe aɗa nden so yimɓe timmii noogas e jeegomo pawɗe ndokkaama émission gooto fotaani foti kay ko ndokkee wiyee jooni onon temedere fof ko onon ngoni noogas e jeegom ndokke ɗon noogas e jeegom mum haa timma wonaa noon foti wonde ɗemngal fof rokkee maanaam pourcentage muɗum au moins ma annde kam ɗum ɗo de fawii ko yimɓe ko haqqille waawi nanngude kono Pulaar so tawii jolfuɓe ɓen nii e wittu e ko recensement addi ko Pulaar woni ɗemngal ɗiɗaɓal ɗo e Sénégal so tawii Pulaar rokkere ko émission gooto aɗani ɗum kam haanaani haanaani haa teeŋti noon kadi so tawii a ƴettii Pulaar a yaltinii ɗum Sénégal tawaraa ko Pulaar ko ɗemngal ummingal gila geeci haa geeci woni océan Atlantique haa mer Rouge woni gila Sénégal haa mana Soudan aɗa anndi ɗemngal baangal noon taccude keeri ene hannde ko ɓuri ko Pulaar wonnaa ko te kadi so ƴeewaama e ɗemde Afrique so tawii koto baŋnge ɗo ko kaalɗen ko baŋnge wertaango ko Pulaar tan dañi taccude continent africain o fof alaa ɗemngal gongal dañi ɗum so tawii noon en ngartiri haalooɓe ɗemngal ngal Pulaar hannde ko ɗemngal naye ɓiiwal e ɗemɗe ɓurɗe haaleede e Afrique caggal Swahili caggal Hawsa caggal Yoruba voilà Pulaar fayii heen kañum woni ɗemngal naye ɓiiwal ndeke noon ɗemngal porngal noon ene foti rokkeede geɗal ɓurgal ngal Pulaar rokkaa e radio et télévision Sénégal ɗum waɗi wiide Pulaar haandaani e ɗum ɗo mi ɓeyda heen e ndeer Sénégal e hoore mum mi wii Pulaar ene tacci keeri kono e ndeer Sénégal e hoore mum région ŋaaji 5 ko Pulaar ɓuri waawde haaleede heen woni région Saint-Louis région Matam région Tamba région Kédougou e région Kolda toon ko Pulaar ɓuri waawde haaleede toon temedere fof ko ɓuri 50 walla 50 ene kaala Pulaar sa ummiima e ɗiɗon région ŋaaji ene waɗi région ŋaaji 4 ko Pulaar woni ɗemngal ɗiɗaɓiiwal région ŋaaji 3 goɗɗi walla 4 ko Pulaar woni ɗemngal tataɓal Pulaar woni ɗo wonaani ɗemngal ɗiɗaɓal walla tataɓal tan koye région gooto woni région Ziguinchor ndege firti ko hay e ndeer leydi Sénégal hannde Pulaar ɓuri yaaji e ɗemɗe keddiiɗe ɗe fof ɗum ne kadi yimɓe ɓe ngannda ɗum ayi ɗemngal biyeteengal ɓuri waawde haaleede ngal so tawii artee wertaango waddetaake e Pulaar ni sabu ɗum kañum koye lobugel wonaa lobbudu ko lobugel koye lobugel woni alors que Pulaar ko kalmi ko fof so a renndinii ɗum tawaraa ko Pulaar ɓaafti fof yaadi heen ndeke noon ɗemngal baangal noon ene foti mana teskeede ittane geɗal mum timma hanndani e won kadi hanndani waɗede noon ɗum ƴettuɗa tan ko télévision nationale walla e radio Sénégal mais sa ƴeewi télévision mbaɗo no 2STV Pulaar kam ɗo kam ina tota ɗo geɗal muɗum ha timmi ɗo wallahi ko feññini ɗum e ene woodi mi haali ɗum e winnandam nde mbimi ko nde Pulaar riiwa e télévision nationale ganduɗa ko yimɓe fof ndendi goto fof ne foti yiirade hen hoore mum nde Pulaar dogi ko 2STV mooli ɗum ganduɗa Pulaar ne jogii ma to émission ngaji 6 walla ko tolni ɗon ndeke noon kay est ce que 2STV kono noon ciftinen 2STV jeeyi ɗum ko fuuranke oɗon noon on kam vraiment eɗen jettamo tigi rigui e darde makko sabu ɗum ɓe mbimo yenaka hulantake kanko kam sinno yimɓe fof mbano kono makko ni Pulaar mana ma dañ fartange tigi rigui